rewɓe nelana jibini jindini familial addi ceergal debbo e gorko nderdi e jawdi ha timmiti kumal gorko e debbo kaɓe gorko heɓoy foye e teelal debbo heɓiti e galle faggiti gorko beywal woni leydi France badiraɓe e ndin mbaadi bellaɗo gila o woni reedu wiyama haadi joom suudu o woni reedude nda ɗum ballitoroɗa o jibini nda ɗum ballitoroɗa ko addete ɗon ko welma ha mbiya sukaɓe ɓe ko kamɓe jeeyi gullaɗo noon ko an jonnata ɗum e werlama mbiyaɗo holloya ɗum pine tubakoɓe ha wonta goɗɗum hande kala mo ɓiyum jaggani wujji walla ne waɗi hoore walla ne waɗi boɗɗum konngol ko gotol e nder leydi faraysi min de wiyamo nde wannono yadata koye bonɓe ɓe wonkoɓe mbanno tan ɓe tera kisa kanko dogani ɓe jaggimo ɓe takkimo yimɓe fof ko takkaɓe ngol gotol woni e nder ndiɗo leydi ɗum noon ndeke mbatten ko ƴeewde holno mbaɗeten haa nguurnen pinal men ngal e diine men o e neɗɗankaagal men ngal mi wiinaane ceerno Yusuf hodde Fuuta e wonde Fuutanke wonaa gooto ɗum waɗi Cheikh Oumar Tall yo moƴƴaral juurto e makko omo wiya ko min woni Cheikh Oumar al Fuuti mbimi o Fuuti mo wiyata o sinno ko tibaaji Fuuta ɗi wonno o waɗa toon galle oɗa toon so wi Cheikh Oumar al Fuuti ko min Cheikh Oumar Fuutanke jogiiɗo jikko Fuutankaagal o jaaduɗo heen e kala so mbawmi yaade ɗe ko banndiraaɓe tedduɓe e raɓɓi ɗinaade neɗɗo so tawi fulɓe ne mbiya so tawi neɗɗo noddi kumandan haa dariima woodata ko haali walla wooda ko namdi ɗum noon so tawi en ngari en kawriti hono ndaani en moni fof addata heen ko geɗal mum min mi waawa haalde siira mi waawa nder geɗe mbayde noon kono noon ngannden e tonngol pulaar wii ko jam waɗi nde jama juula ko jam waɗi nde jama juula so tawi sukaaɓe men ɓe ina ndenta e men e ɗeeɗoo geɗe ina mballondira e men so ɓe ndawii janngo enen ne ƴeewen holto ɓe ngoni to paamodire maɓɓe alaa caɗeele baɗɗe nder ɗeeɗoo leyɗeele so wonaa rafi yeewtere hakkunde ɓiɓɓe e jinnaaɓe jinnaaɓe ɓee ene cikka sukaaɓe ɓee ko haangaaɓe sukaaɓe ɓee ene njenanaa jinnaaɓe ɓee ko haangaaɓe koɗe caɗeele de ngonɗo e nder ndiin mbaadi alaa ko woni sifa ma e baŋnge needi ɓiya o so wonaa so yimɓe ariiɓe kertataa ɓe mbiyaaɓe paye suudu mon coodanaaɓe ayaawo habride woni télévision naannaaɓe toon yo ɓe teelo yo ɓe mbaɗ ko ɓe mbela so a anndi hen haa anndi hen mbiyaa ñande hoɓɓe ngari ɗe aɗa haalana ɓe ɗemngal ma aɗa holla ɓe pinnal ma mbiyama kaari aratnam ɗum ɗo ko ngakkuwa o ronkanande haa ɓooye noon jecciruɗaa e goɗɗo mbiya yinde de o waawa rude kono mo nana pulaar mo nana tan o mo waawa rude ko mbaɗanmi ɗum banndiraaɓe tedduɓe Allah jaaraama on jaaraama ngannden ɗeɗo leyɗele ɗe gonɗen sen tinniima en dañii geɗal yo Allah rokku en fandinde ngal ɗum noon e tonngirde ñalawma nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam dewel gootel arno e muɗum wi ɗum mbete aan jinnoyel garanongel ma ene wiyane longin ma aɗa haala wi Allah wingel mbaɗa kono wattuɗo sabu min mbari nande ko aɗa haala garana ko nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam keƴƴi geey Allah wimo Mouhammad mo wimo naam ɗum ko ɗum woni koye min de bonɗo haalaani googa ko no bonna ɓerde o wima ay Mouhammad ay min joomi o de mi woppaanima e teemi an jaanima finde mum mami rokke haa mbeltoɗaa goɗɗo mbaaɗon siree won tan ɓaaɗi mum wiimo a dañi haaɗi Allah wino hokkuma haa mbeltoɗaa e te leñol ma ngol no wayi o wii mi weltotaa ko tawi gooto e leñolam ngol ina naati jeyge Allah jaɓni mo ɗum oy ɗo ummati leñolam oɗon poggal janna paaɗon so wonaa biiɗo habay gooto e jeyaaɓe Allah wi kam nene yidde mum e leñol sallllahu alayhi wa sallam kamɓe fof ko soggaɓe hawadde ɓe yeeso Allah ɗum noon ngannden enenen gonɗo sababu longere wootere naati e nder reedu teyɗuɗo ɓuri
ɓuri heewde baraji e maaɗo jumaji ujunori ene juule julɗe ɗe jaɓaɗa ha yomal qiyamati enen ɓeeɗo ko dañata eɗen nelde cuuɗi meɗen ko ɗiɗo baraji no fotiri ni te natani aljanna ɓarante ɗum noon mbattodiren hakkillaji ganden aljanna ko ma gollane kono jeygol ne wona ari nardu koy jeygol so tawi a rewi yalla jokki yindam awa yi gueɗe poɗɗa wadde ɗe fof ha yettima toon wiyama yana jeygi ko natamo ɗo o ala ɗon keɗal ko heddi ko woni yimɓe kaalata ewa ganduɗa kala ko nela sa sallam tawanoga ko bida kullu bidaatin dalala o kullu dalalatin finnar ɓe mbi mawludu ko bida eyi jodde bidaji no kew tawi ko bida an kam nde jolɗa e laana ndiwowo ar ɗo ɗe kam sala sallam jolino e laanani jolani wadde ko bida jiɗaɗo bida gañaɗo e bida kam ɗum noon bida baaɗo daani wurtinde jammaji jibineɗo sallllahu alayhi wa sallam ko nafoore men tan woni heen ɗum noon poɗɗen ko wattodirde hakkillaji jaaden e ɗum allah rokki ko rokatno ha timmi en hokki en la sa sallam hokke cheikhna ahmada tidiane radiallahu taala anhu en keeɓi gueɗal meɗen ha timmi e ɗum yontide yimɓe heewɓe wiye so wudere waɗi ko wertama nela sa sallam tawe sabu tidiani tawe tan woɓɓe gaño koye mbaɗa wona goto mbi ko goto kay e ko raɓɓiɗi tan garal pullo garɗo e strasbourg ɓeɗo balɗe pullo garɗo e strasbourg bari obama iwdi makko yummaɗi ko kine ko yette ko bari pullo oto kawaten koye men allah keɗe nde o ari toon nde kam toon to jooɗinoɗo ayewoji kucciɗi e makko ɗi woni gonɗo e leydi ndi walla e leyɗele ɗe ɓe jiida ɗum e waktu goto ɗi joni noon neɗɗo wawi darade ni tan caméra ji kuccine e makko jaggam yimɓe foof jiida gude majji fo windere nde cheikh tidiane salah sallam ɗo ko ɗum tawede iskiyam tubako wawa wadde oɗo caméra allah ronko wadde caméra baɗo daadi en eke neɗɗo woto majju allah so hollimo huude eto ɗum ɗon faamde ko jinmi wiide mballodiren jaggodiren enen bandiraɓe meɗen tengti e wiyoɓe mbimi ɗiɓe fulɓe ngol jangi nen ɓiɓɓe men ɗe pular so janginaniɓe pular ene jogui caɗele gonɗe hen mi rokko yewri taɓɓe ene woodi ƴettoje e nder faray ƴettoje e ɗemgal faray aɓe ƴettoroɗe e galleji he kono ala caɗele ñande fof fini nde pular hoore ma waɗi noon ka nanani ɗum noon sa nandi sa heeɓi on mbawa faamodirde on mbawa yaadude jangguinen ɓe pamminen ɓe neɗɗankagal men diine men so jonde baade naali ngari nodden ɓe ɓe ngara hen beltoɗen kamɓene soɓe jaaha ganden to ɓe payi nokkuyel gotel nana e faray kala mo renaki ngel jibita ko caɗele ngel wiyete ko quelque part ɗi ummo mbiyam waɗa paara o quelque part maka yirde a ko ɗum waɗi noon mbimi jinnaɓe ɓe mbimi enen jinnaɓe ɓe ɓiye debbo walla ɓiye gorko so wayni mama wi yeehi ko yahata ko quelque part a wimo mbasa hirde so yeehi toon o rewani e wone mbaɗiji o jalti toon e jungo neɗɗo juulɗo o ari o wi jinmi ko huma neede neɗɗo ma wawa dawnude nde mbeleɗa gartira nde mbeleɗa joƴƴina nde mbeleɗa so addi wino huma ne hum ta humani humano hoore mum allahumma salli ala